Bandiraaɓe, min calmini mon, min ñaagari mon Allah kisal no gonɗon e no gonirɗon. En ngarti jokkude émission Sénégal men ɗo e Vindere TV. Haaloɓe pularno mbi ene waɗa saha, haalde ko haalno wona heewde haala ko yidde laɓɓitinde ko haalno. Hande noon mi haaldani professeur o, mi haaldani gonɗo Dakarou, mi haaldani gonɗo e guro tappamaji, mi haaldani e gonɗo e internet o, wona on kaldumi. Hande kaldumi koye o mo ganduɗa nena to ɗo ɓuuri woɗɗude e dow jeeri ndi, walla nena to to ɓuuri woɗɗude e guro tappamaji ɗe. Taw kabaru sene ara e mun arta e mun tan ko neɗɗo ara wiya ande nangam mo kewi. Kadi tawani kalanɗo mo o won fama muya mo ala hen, kono noon caggal aɗa hooli neɗɗo o so haali tan keddoɗa hen. Waɗi ɗum ɗeɗo balɗe hay hunde ala ko woni actualité so wona wonde ko faari e impôt, ko faari e groupe aji média e radio ji e téléji e journaux ji e site ji internet. En kaali hen, kono waɗi men ruttade hen waɗi mawɗo goto mo jokkodirɗen wi kañum dedani wonde oɗo laamu garɗo wi kene udda téléji ɗi pop, kene udda radio ji ɗi pop, kene udda journaux ji ɗi pop, saabu o yiɗa ɓe kaala e makko hay hunde. O wi an o régime moƴƴani, a meɗiɗi téléji ɗi gudde, radio ji ɗi gudde, ɗum ne moƴƴi, te ɗum ko ɗo wonno. Mbimi mo wima noon woodi mo haali, mbimi on to jeeya woodi ɗo haali, mbimi on ko woodi woodi no haaliri. Gandumi on nde haalantamo nde koko yiɗi yo faam ko haalata ko, yo jab ko haalata ko, kono haalnande mo no woori ni. Waddi wasata goɗɗo kaalirinaɗo noon tawa ko mawɗo, walla ni ko suka faamire ko no haalirani tawa yarani noon. Ngoɗo duko wonnogo sifori tellotoɓe tan koɗo ɓuuri famɗude, koɗo ɓuuri raɓɓidde pour an daarowomi on paama holko woni kaɗo haala hakkunde état o e média o, woni teleji radio ji e ko nandi hen. Neɗɗo sa ari aɗa waɗa radio ma walla télé ma, ene woodi deftere pawanteɗa, deftere nde ene winda sarɗiji, ɗum woni cahier de charge. Mbiyeɗa ko ɗum mbaɗata, ko ɗum mbaɗata, ko ɗum mbaɗata, ko ɗum mbaɗata, mbiya aha mi jaɓi mi jaɓi mi jaɓi mi jaɓi. Joni noon ko addi haala ha ko ɗum tan kalnami on. Ene jeeya e sarɗiji ɗi, mbiyeɗa caggal aɗa uddira organe, aɗa uddira radio walla télé walla e ko nandi hen, hitande fo mayde ka poɗɗo yobde ha sabba telma impôt leydi ndi, walla droit ji ɗi poɗɗa yobde e leydi ndi, mbiɗa aha mboɗo foti wawde wadde ɗum, te mi waɗat ɗum. État o rutti wima e nder yimɓe liggintaɓe hande ka joɓowoɓe, kamɓe ne haɓe poti yobde impôt, kala hen mo gonɗa e yobde ittan min hen impôt amen o taw. Sa ittanimi hen impôt o taw e on saaha bersa. Kadi gittana kadi joomum impôt mo ganduɗa aɗa wersana ɗum, janggo e jaam so yeehi ha natti liggade ha waɗi retraité, taw lebbi ɗiɗi lebbi tati foof ene yooɓe passion. Ko nana toon omo yomno retraite makko ko saatu nde o liggoto nde, so tawi o yoɓete ɗo ko ujunere ene paamirta, lewru fo ittane hen temettati o moftane, lewru fo o moftane hen temettati. So woori noon duuɓi capantati ɗum ma wood ko woni wiye joni noon e nder oɗon kaalis joɗiɗo ɗon o rokketake ɗum lewru foof, kono lebbi tati foof woda ko itta hen o totte o heeɓa ko wurde ha ɗo retraité o fuɗɗi mawnude. E ndiɗon mbadi caggal a wiyama hitande fo ka joɓowo, a wiyama ya ittu taxe uji e saliraji ɗi woni eko jobdele yimɓe ɗe bersana laamu ngu, a wi eyi. Soko tawi a joɗima hitande duuɓi ɗiɗi duuɓi tati an a yoɓani impôt mo poɗɗa yobde o,
kadini oya mo jogota lewru fo ujunere ada itta impo mo biyenoda ya itti e njebdi muno kono an fo e ittude ndidon njebdi anawani dum trésor public woni anawani dum do ganduda sa wadi dum ko leedi ndi fof moftanda don ko kalde ndi fof don moftere mbattuda dum koy posma waddi njogida ko nyamande wonde ado fonno yobde a yobani kono oro bangi pour min ma part personnel a don a wana dewado nyamande don ka gujjudo wi don ka gujjudo sabu awiyam ya ittu e salaire mako hunde mbersu ya trésor public a itti a wade posma don a rewa ka nyamande don ka gujjudo il faut état o fama don ko nguy ka woni don waddi so tawi wiyama yo yimbe be yobe njop taxu ji be poti yobde be jaba kadi ko be ngitanno e saleraji di habe ponno versude trésor public be bersadi yobe njop mbodo sikki biado yo yob nyamande won ko fori wonde darde mun ko wona wiide mi gollani ina wada grève kala ko neddo halanma e odo régime wonde be jidi ko uddude organuji di ko wona ni halani mako woti kadi bandirabe won wombe do leedi ni ko organuji jogi ben wonen fuddi be yobdi won ngombe do leedi ndi njebi halabe ko wayno hande desestivi desestivi ko organo organuji goddi di ni do on rewi ha yobi do ko do be poti rewde ha be njoba kala biido ma be ngari tan ko uddude teleji e radioji haldrenane man woodi ni ko be fonnobe yobde droitji be njobandi ko be haldrenobe be nanondira won non regime gonnodo do holko hadi bi dum yobnade be dum woni point d'interrogation bun namdangal holko hadi regime gonnodo hadi mun ummade do holko hadi dum yobnade be kadi be ngonay wiide min jidi ko yiide premier ministre min jidi ko yidi president min kalde mun wona ben jogi ko faate impot so tay mi juumani jogi affaire impot ko DGI direction générale des impots so mi juumi batto me lawol wadde so ko tawi habi jidi negotiation aji habi jidi halde dami jidi famundirede ko ton be poti yade kono wona yade to president yide president de ala importance yide president de jojjani jojjiran ko wadde fere ha yoba ngande non regime gardo be kalaani uddude hay goto be kalitan ko yo yobe on groupe jogi do radio jogi télé jogi journal lewru korka ara jamma fo ala rokka sukara korka chapan nay ujunere chapan jo ujunere chapan de jeegom ujunere an ado foti wawde yobde taxu ji leydi ndi njinmi ko yen pamundir njinmi ko yen nanundir kala ko neddo halama ko wona odo histoire koko wadi fonde wala won mo jingani wala won mo wondi wala won mo yaati ko laabi sa haldama anandirama ada yoba a yobani ada rewe nyamande yawno jubida nyamande mbada negocier kono eta o ala entrée e uddude do hay journal gotal alnabe entrée alnabe nafore alanaabe entre alanaabe nafore min nanade habe biya son guddi min ene wodi liggotonobe do en natal liggade mare on jejjiri impot jobete di wonen ko yobete janginobe wonen ko yobete doctorebe wonen ko yobete kala ko gouverneuruj wonen ko yobete prefet wonen ko yobete sous-prefet kala ko administration goddum ko wona dum mi wawa famde neddo ya jogo serveur ma vocal liguda di 1er janvier au 31 décembre mi wawa famde ya jogo partenaireuji ma ya jogo sponsoruji ma ya jogo publicité ji ndoga di 1er janvier au 31 décembre yimbe fode kedo noppi munen yimbe fode kedo noppi munen taw ana jogi chapande nayo ligorobe wala chapantar ligorobe so wodi ko 3 personnes ndokra hen 50,000 par mois so lewru mayi bebe ujunere be ujunadi mi halido dum hande mbiya ada jogi chadele yobde
yo yimɓe mballe no joɓruɗa bandiraɓe, on est où? Bandiraɓe, on est où? Way kono ƴoga e woylu, mbaɗa e londe ma, duttoɗa, ñeɗa e londe ma, aɗa yuppa e maayo, par ce que maayo ɓeeɓi ndene juuna. Soko tawi maayo ndiyam mum yarotako, lototako, salliktako, Allah wawi rufa ndiyam ɗam, yarotako, lototako, salliktako, wuppotako, bandiraɓe, Allah ne wawi rufa. Mi haalnino on, mami haaltan on, hay goto waɗani ɗo boutique muɗum pour leñol mum, mun fo waɗir ɗo boutique ko pour ɓesgu mum, pour hoore mum, hay goto waɗani ɗo henna société pour leñol mum, mun fo waɗir ɗo société ko pour ɓesgu mum. Preuve en est, kala hen joguiɗo compte bancaire ko kañum jogui koɗo, kañum jogui andi koɗo, kala hen joguiɗo carte gaabo ko kañum jogui carte o, kala mbuɗu nanu ko kañum nanni, kala mbuɗu jalto kañum yaltinta. Yimɓe noon woto gon de beau parler tan, ene mbaɗi yimɓe perturbé, jogoɗen quelque yimɓe, parce que yaade ene waɗi, ene waɗi yimɓe ɓe ganduɗa wiyoɓe dillanta ko leñol ngol, or que c'est pas vrai, taw dillanta ko koye munen, ene coppini e dow gandeji yimɓe tan, ene ɓuuso. Ko gonga noon neɗɗo soko tawi a waɗi noppi juɗɗi lasel tokosel, a tukki juuɗe ma leydi, a nande mbabba, kala birtiɗoma waɗɗaki so mayi jawdeɗo jomum. Neɗɗo foti ko andude ko aduna yahara, foti ko famde ko aduna yahara, ala fo organe gonduɗo pour wuuro mum, ala fo organe gonduɗo pour département mum, walla pour commune mum, walla pour légal mum, kala organe gonɗo e leydi ndi jogi ko jomum, jogi jomum de. Waddi noon hay goto woto nannu mine pot, moni fo noon il est libre wadde ko weli ɗum, ko rabbiɗi, ko rabbiɗe haala he, ɗo ɗo yarete o régime o ummanaki raw uddude, saabu so uddi ala intérêt. Gande noon koye impôt ji e taxe ji ko hen état tugnoto, ene yaha, ene yoɓa, ene liggo, ene waɗa kala kala. So état yoɓa impôt ji, yoɓaka taxe ji, holto heɓata? Ko fewniri école ji e dispensaire ji e ko nandi hen, yo wurtani ñamande, yo wurtani ñamande. Te taxe ji poɗɗi yoɓede leydi ndi ɗi, so tawi yoɓama no fotini yoɓirede, no laaɓirami comme maayo ni, no laaɓirami seeɗa ñamlo ɓurta capannayyi. Kono noon hay goto yoɓata, hay goto yoɓata. Haalam ko goto paye ou fermé, point barre. Thank you.